mon gaceram 690 ayan odo ka tirian hanga wona no lidi go mi fudal to na mi sukira ga je yuna anje lido La famille garemi walla mone feere gopponde fijirde nde ala gartam taw aɗa wawi fidde aɗa gaño hen xaalis ɗum holno wonirta jata ko Google Chrome mbaɗa téléchargé application OneXBet sa pari mbaɗa installé application ɗon noon aɗa wawi créer hen compte ma taw aɗa utilise code promo TOUP 222 oɗo code promo TOUP 222 sa utilise ɗum aɗa jogui bonus 200%. wadde OneXBet aɗa wawi tawde toon joueji kewɗi gañoɗa hen xaalis sa gañi men xaalis aɗa wawi retirde ɗum e banque li walla masrafi e ko nandi hen wadde eɗen mbawi wiide OneXBet ne woni disponible e nder leydi meɗen ande miɗo wawi ladde nde jo heɓani poftinoɗo ande ɓernde hiri ladde nde ɓernde hulani hirdi koye beltino koɗo kanga soynara waynotako koɗo kewɗo doole dillini ande ɓurima doole fimata hoytani gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fiɗɗito dew Maria kafundu kanye Mariama fiɗɗito dew Maria kafundu kanye Mariama alami salaki kono mi wawa rukude mako geno fodani se fanteno bagal ko ndiyam eftota ko so geno fodani it go le chadele garduɗi mum gurnima ka fotani wima dole fimata waytani gilli piɗima to ke gilli kadi giroɗanade Maria fiɗɗito dew Maria kafundu kanye Mariama fiɗɗito dew Maria kafundu kanye Mariama golle baɗam baɗa waɗema o baɗam mo koye joyi assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalam wa rahmatullah hayo marhaba waɗay tam aɗa selli machallah assalamu aleykum est-ce que Allah galajo alhamdulillah rabbil alamin mbaɗon tam bet ka mbaɗɗay tam bet machallah ɗum celli wallahi moɗo alhamdulillah moɗo machallah aɗa jam mbaɗɗon e tampere an kam to gonoɗa e bawɗal ka hajuji tan ɗiɗo e mbayranno moon ni jakkan mi sayi kam ko haaju bettani oɗon deyi kam machallah mbaɗɗon tampere machallah alhamdulillah ɗum fuuranko mbaɗi moro ebnamuna Allah mi seedi bane ma min mi ari ɓoyani min kay cikkanoma aɗa yara a yahani sukaɓe jahata ko yaranmoɓe jonca e kañumen ɗon laaɓi Allah ndiki sukaɓe jeeyi ɗum minen han kadi min mawni e cikkan yaranmoɓe jonca fil han kadi min netti jeeyi ɗum bisimilla wallahi mba aɗa deyi machallah alhamdulillah alhamdulillah galajo wayri kam galajo oppi kam galajo bayrondira ina usta yidde kadi wuro yejjid an hammadi
bammu amadam ko onon naadi cuuɗi wuro yejjid ñalam mo ngaranɗon naamdi on jungam wuro yejjid ko kalfinɗoma gila e ngurdam yeeso makko e caggal makko gelaajo a wayri kam gelaajo ka goppiɗa ɗo ɓesngu gelaajo fonno ko somi yeeƴima nano gelaajo mi yima somi yeeƴima ñaamo gelaajo mi yima kono noon andu yolde hakkude men nde juuti nde waɗi pobbi nde waɗi baroɗe nde waɗi lelli nde waɗi ñiibi nde waɗi laadoɗe fotani hanani fotani wonde kadi somi yima miijam rutto hakkundami Hammadi bammu Amadou ala somi faami wadde an koyɗe ma kewanɗo so yimo d' abord ko ñagade mon yaafuy e wayrede nde kono waylara ala hen alande pulaar ne heewide yimɓe ne goɗɗodir taw ɓerde men gotum mi wayri ɗo kono hakkillo e miijo fof nen ɗo ko gonga noon ko haaju o pante haaju kono c'est dernier temps là so jiimi wayri ɗo henni min e hoorema o won caɗele mo gondunomi e surtout gueɗe société o ha e gueɗe kadi ɗiɗo c'est dernier temps il faut que voyage uji gonnomi presque mbeɗa wawi wiide hannde mi jooɗimi lebbi 6 ha lebbi 7 mimi jooɗani ke voyage uji tan probléme aji pour réglude ko ɗum tan kono kam min anda kam ɗo so wayri ɗo hakkude min e Hammadi timen dewɗi ɗo ko tagi kono noon paami miijo ngo e ɓernde nde fof ɗum waɗi hannde ne yihi nde ha hankkadi ha hoybirmi premier miijo eɗiɗo arde yam ko arde ɗo d' abord salminde miijo ma juurade wonno ɗo no naatmi nde ɗo ɓe siftiri ko heewi ɓernde nde heewi ɓernde nde boni wonno Hammadi wonti men dewti e kadi sa yii mi wayri ɗo tan ni gelaajo ko mbiɗa andi so yii kam mi wuura mi maaya mi abbo Hammadi nde jiimami fof wonko miijo ɓadinta wonko ɓernde woɗɗinta mi wayanimo de ko hooram goyanmi mboɗo siftora ñalawma mo cakkide ɗen wondude oɗon mbayni kam oɗon jehi juulal aljuma paaɗon yaltude ndewnu me mon ndiyam mboɗo wisa ko Hammadi yooɗa aljuma jam wonno ko Hammadi jinnoɗomi korsinnoɗomi kono noon so Allah yiɗi en jiɗi ko enen mbasata Maymuna addan bamma gelaajo ndiyam ko noon tan kadi ko noon tan surtout Hammadi min ko sehi addan bamma ndiyam bamma gelaajo Hammadi woni weltare noon ko kadi jetten Allah kanko yehi enen keddi kadi somi yima aɗa andi wonko ɓeyto am ha heewi mami ruttu caggal kono mami ɓeydo yaarude yeeso sabu yiteram nde to darata ɗo ko yiyata ko min tan andi ko gurnomi e ko gurmi hande noon mi yiɗa mbayrani gilga maadu ndiyam e wono projet ji maɗa wallahi projet ji ɗi saba ila desi mbaɗen hen tan mabden tan ana andandene tan ngara yimɓe law salamu aleykum waleykum salam ça va aɗa selli mbaɗɗa e tampere machallah jon mi heftinay mi nanani de mi heftinay a heftinani o iya heftinani mo gadduɗa goro inde mum beñe inde mum mbaɗona Maymuna woni ɗo debbo mawni Maymuna woni ɗo mon de coy o e bamma o wiyete o woni bamma gelaajo ɗi kanko e bamma picci gelaajo ɗan nde a wayri ɗo
Muslim bisu wodi ga Allah wadi wodi ga Allah wadi daga mun ci da wodi koyi ano alam juki sana surtout ma non ay may mo kay bu fam sa wodi kat Allah wadi kat ya ne nan la bu tanja ko ko fuf an andi sa yidi ko kam mo muduma an kadi wonte juri ma an kan donc non tan suma bisu dama de wuri ma en kadi ma won mata inshallah salli je Allah wadi Allah wadi wanda ene monti dewdena hebu e kadi vraiment so goto min halfini goddo bisingo donc pour wonde inshallah ne jidirda ni mo badirten kono dum do ko rafi tan garda ko passage Allah inshallah Allah andi gardo batti tor kono min kam gati wala no waram go ena kalda tan ena di kalda wala ni berendi inshallah dum ni berendi ko non tan wanda ko bisu dum da ngam e sabo aje be kam ko bisu kam des tuma non mi mu kam ko so dum do wadda hakki naw inshallah so wonde wele da may mum inshallah ko kam berendi ko mo do inshallah so wonde wele da mo sa jagi no de mo kan mo do bingel men ora kadi bingel men sa jagi no moy mo tadi dum gabur no yitti kam inshallah anda non Allah wada inshallah non tan donc bi mam ko tan ala problème Gelaajo ko woni non ayda Maymun o woni bamma Gelaajo kanko e bamma pijji jangidi naddi cuuɗi mbaddi ko heewi caggal Allah e nelaɗo muɗum somi yiyani bamma ko kanko woni ɗo bamma noon koko halfinnomo galle o halfinmamo an e Amadou mboɗo yiɗi mbatta e makko haqqille o woni bamma kala ko jiɗɗa kala ko miijiɗa kala ko poɗɗa wadde e aduna ma kala ko eɓɓuɗa e gurdam ma e aduna ma ko kanko woni ɗon sabu kanko e bamma ko funeɓe gonno hande noon ko kanko jiiɗen en jiyani bamma ɗum noon kala ko fodde ɓiɗɗo e baaba waddu ɗum e makko kanko woni bamma ɗum jinmi mbaɗa e haqqille ma o daramo no feewi respect dokkanoɗa bamma dokkama kala ko cohluɗa haalude e bamma poɗɗo wonde bamma kanko woni bamma o min goɗɗo ala ɗum tan jinmi andinde Gelaajo kalif ma Allah ɓesuma a wiyanoma kalif Allah kadi wattani men kalif Allah yalla jokkani on jara mi yando Amadou mi nana Amadou mara omo e nder jewru makko he on sina ko jotto donc so ari mbeɗa salmina ay kanko mbeɗa yinno tawdem ɗo donc mo marta ɗo inchallah ɗon jarlo kadi on jaafoni feewi hajjaba ɓe bayaniral ngal o wayramo kono noon kono mbirmomi ni situation o tan kono normalement mo fotani wayru ɗo so tawi avant hammadi ene sanko halfini ham galle mum caggal mum anne ari kadi ha halfini ham galle mum mbaɗumi tan yalla jaɓkani hakkude ma e Hammadi wonno ko hakkude ndiyam e mbaalodiri willu willatano ɗum mi salminima beele mum te se ruttitade ga e galle tan seeɗa comme ça bisimilla mo mbama ha nder hawɗi ɗemgo ɗo ala ɗonne mi garɗa ni aɗa garɗa fof ni
min kersi bila mo dawa jaar ni am yatto Bismillah. mama fara so bakani koyngal kam rokkuma jum jalal hado kay ko ha damal gal so mi atanda mi juli Janji mi salmini galle wala insha Allah an kam maymu ko mbaɗan naƴƴu ni ito jungoy ko nokku ko woni hayda i an junjun tan aɗa ɗumin no junjantake gaddana kam goɗo yeeso ne mbiɗa o ko sehil baba ndiyam soratan hakkude maɓɓe hendu ha hejji hakkude maɓɓe mbiɗa kadi babam ko wonnom kalif maaro minen min jiyani gila babam ma so tawi ko binom kalif maaro kadi a wi hen ndiyam sorta hakkude maɓɓe o fotani wayrude amen kanko joni o andana amen haydara o wawa haalde amen haydara par ce que o andana amen haydara fitti ko rewani konngol babam Maymuna wona gonga jiyaɗo fof haale en ganda holko haɗimo arde ɗo holko wonno e dow mum ɗum noon Maymuna ka suka haɗo cukaɓe kaɗata haɗo cukalel haɗata ɓayri Allah hokkimo ɓerde makko hokkimo o ari ɗo ƴewtade on ko yettere Allah ne wawno no bamma yaari ni o yaara noon hande mi jooɗo ala fo to mbawmi yiide mbeelu e yitere dardannomi bamma kono min so naati galle o wonko tinanmi wonko jiyanmi ko ɓenni kono kadi wonko ɓeyto e gurdamam o waɗi erreur noon omo wawno arde ɗo kono noon ko baɗɗiɗo yana ko demo furgar ko kaalo fuujoto mi jaɓɓanimo gantu o min wona ɗum kalmi wonko poɗɗa kay toppitade ko wona wiidemi ɗo babam wayri walla babam fota walla babam hana yaaduji ma ɗiɗon téléphone aji ma ɗiɗon ɗum jinmi mbatta haqqille mbasa musde ɓerdam de an ko an woni musde ɓerdam de e haala ma ka ni Kafundu kanye Mariama Maria Filito Jehu Maria Maria Kafundu kanye Mariama al musul arit mam yetto mais an sa tan daga damargal be ar angi top fof ko mali lungu kalko jiida e aduna wadde fuddorto ko gonga ni minema wona hande wona hanki men fuddo bolde kono wonko gandanda hoore ma a wawa finde jour gor régulier wada dum a wawa dettude dum rek suuji mais sa ari kay hada magal so ngam ya benno mais wona hande kam mi benni hande kam be weltima a meeɗa wasde weltade gongol kadi mbatta la wala probléme so tawi kay ko ni ñan fof mardo mi ma jewten en fait ha ɓuri kon jewten ngo ala min kam deba men gasara deba men gasara action ngaji men gasara wawa gasde ka min ma daba men wawa gasde par ce que fuɗɗa kene gasa men na pourquoi tardum anduten mais nde ganduɗa kam de gurdam ma change te mais kam min pour l'instant ni ko ɓuri tentude garalam ɗo en c'est juste pour mi anda parent mi anda jinnaɓe mi wawa yewtidde mabɓe mi andindire mabɓe Bro, ça va? Ça va, Sidi? Machallah, alhamdulillah. Mimoun, ça va? Ça va? Machallah. Bro, ça va? Bien, Sidi? Machallah. Machallah, alhamdulillah. Ça va, tout va bien? Machallah, bismillah, bismillah. Sidi, ça va? Machallah. Bismillah. Va. no Grand frère moi. Non, waaw wondi. Waaw wondi hollum ko woni ka ganduɗo grand frère ma wondo non ka ganduɗam est ce que way haalantemi ko woni probléme mo mi anda non waaw wondi grand frère ma en fait waaw wondi ay s'il te plaît haal donc je boɗo yaha après mi yaha hollum a wawi expliquer dem so tawi ko ala probléme ma en jewtu men boɗo yaha après ay assalamu alaikum aleykum salam Nagam? Sidi. Sidi.
Mashallah, alhamdulillah. Indeed. Mawdu. Alhamdulillah. And chill. Mashallah, alhamdulillah. Alhamdulillah. And there was lady man Firis boy fena. Mu ka Firis gara. Wala Firis biam do. Fada hay do tap. Ay mu na mo hulu. Ka oxila. Nan bul sigi. Ben lega mom mawna. Pompoɗɗa hoɗo no dewel ko ni jaabo wana wawi neɗɗo foti wa ittude mum ello ala kono o kay wona ello o kay ko ello ma heewi ha boy ha gongo rek inchallah min gi yapra o pat kay ko galle tawɗa ka pat ala foti yaade ɓuy ala tade mo dawa tout ko mbaɗa ɗum mboɗo wiya après munda koye yaade après inchallah boy haytima noddam boy cangle maɗa no sayi gitta ɗanga tayi fere ma tumma ba ay kaw am dako boni koltu an nekki job noktono yani hoɓɓe cuwadda wona imam ko sehilam tan sehil mahiɗo seeɗa kam kewɗi respect paɗe hay dow tappi ngam waɗan ɗum kam ngal cihlagal boriye kam hay goriyiɗa ɗum ante kam cihlagal ma ɓoɗo wo yiyade adda boy ande kam boni segi jaabum an kalda kaw acca min nana a faami ko gondumi ko tan yoni kawan mane mbaɗani an ka meɗa change aɗa heewi haala trop an hay nena gurma so nena wono ɗo kam ma essaye famde merde ana yumma fof guru ɗum de o caggal mo kalta wona yeeso mo min mane battu haala sonto ka yaadu grillage uji ma coɓɗi aɗa mi haalana haala aɗa heewi haala aɗa heewi haala ni wawa massude ka ma massuno wawa wonde galle mi wima ko sehilam ko woni hen ko sehilam ko sehilam ñakki sehil ɗum on ñakki sehil de ngoɗo o kay addi ɗo gorko o wonani gorko ni ha kay mbiɗi ma nigis kono o wonani hay nigis mata kay yiye mi yimom kay joni gartum galle mi yimom mais oɗo sukaɓe leggal mi garɗo chaque fois wona haydo en jeeya sukaɓe leggal te o ko sukaɓe moƴƴuɓe machallah joni sukaɓe joni tan ɓornogal mabɓe tan si wawi ni gardat amat tan miñom an ande a hiiri ni janɗa ka joni fama yimri a waddi nadde leggal ngal accutopinade gueɗe ko kawma ala caɗele an kay on ɗon tan o hijji gaddirma ngo ɗon aɗan woppu mission ma wawi merde ma ay ɗum fof woni hakkude min e ma mbiɗa wawno naatɗo ka ko dukonno kon walli kam walla mi wiyama a jottaka ñallinta a wallinta kono ɗum fof mi waɗani ɗum fami yidjamon e jaam min ɗum kalnoma mbiya min e ma enen judima e baba ɗin joom dogoyamo kañum dogatema donc gil ñande mi noddimami enen jewta mbimami nene wofudema côté kono ƴeewa hakkude min e ma gandanɗa hoorema kaltu dañum probléme walla dañum hun an foti couvrude kam hande mi hollima exemple nden fami aɗa andi kaw kam kañum so débordi ala recul o continue tan wawa wonɗo haalɗo ha janggo duko o haala ko yiɗi haalde ñande wonde ga wawa toon oɗo ɗo jodde ma waɗa ɗum ridde ɗum e goɗɗum made toujours mbiɗa yima ya won côté am eɗen mbawi jaggodirde mbawi wallodirde ɗum joni hersina he ma mariam no foti balɗe non ɗo sellani haya coɗa condi he mbanɗa ɗum ruyel seeɗa tan mbaɗa hen gorliya gadda joom mbiyama da non jalnaki kaltuma ko hunde wonde mi yiɗa ya jal kaltu jiɗmi ya heeɗo min kalma ko mbawa falde ɗum amadou ɗum fof ma muhim amadou aɗa andi o holon passage tan wonno awa haalande kam ko holɗum ko halatuman mais min a fotani suddam aɗa wano haalande kam holko won probléme o so tawi wonto meɗen fottude walla holɗum probléme genre holɗum pourquoi namdoma question ga bizarre min réaction makko ne ɗum min kam kadi no yaltirɗo en ni mi famani ɗum de o meeɗa waade ni ko wima kanko o jaɓani haalande kam mbimi pourquoi mi namdata ham ok
kono njirmi ya wuddita haqqima mbawa famde min ko kalen ko so wona kan gawol won ko ejiɗano min haalantam kaɗo haalga e d'ailleurs yettima ha ɗo on explique ma أنا كفيت قرا وش سبحان الله سوري سبحان الله سوري جميلة كوري بريماي دمني يجي مريكم جوجيدم عفت الأمور بروبلماتي لابد من هذا نبى كون ورا سكم كذي وانا أجيكم كذا در سبب والله وانا أجيكم كذا هاي تمام بسم الله الرحمن الرحيم لا مش كاتما وانا هيدا لما كده هاي تفهم ما فاي طب بارك Manam kay laut bi. Ya hayda bismillah ma de de ba ma wala ka habi ka ma. Ya bismillah ya. Il faut me regarder. Ya. Umdar. Ko ma ko jaram ma dum ya dem bedda difti kalpe jene dum firti. Kon gummel gal. Yaram ko kër jogi. Ko wadi tous les moyens ala fof ko wone. Pourtant yiddo belti nena. Hande mi fini. Miniraɓe galle fof nen jooɗi dépasse haydara wode ɗum takam wadde no bammini komi jooɗino ɗo mbeɗa jahli ɗum takam jiimi ko ɗum tagi wadde no bammini ɓe wona jikkam gara sebo ay neɗɗo ko ha goto minen fof emin jogui probléme jinnaɓe min to gonɗo ko liggey ƴeewyemi a faami kono jaranta kam wujju jaranta kam fende a faami sa fini ka goto ko a jogui doole ma haydara heɓani daw haysoko min e far dañƴa ko mbawɗa dañde fof dawa hen a faami ko ɗum ɗo wona solution a faami ɗum joni laamu wawa fottimo woni cokeɗa ko jaranma hen yumma heddo ɗo kañum fof wonde mette misére a faami joni mi conseille ma hay soko liggey mbawɗa dañde fof hay soko yeydu mbusuji mbawɗa yeyde fof ya yeeyi ɗum concentré e jinnaɓe ma a faami an sa wujjiɗo a ñammini yumma ko laaɓani est ce que yumma ma welto hen wallahi c'est juste rek ma ala solution ala no mbawmi wadde ala façon solution no woodi mon frère solution no woodi fin dawa mbayano woodi ɓe mbayni a faami hay soko minefa e ko wawi wonde fof liggey mbawɗa dañde fof liggu ɗum ñamna jinnaɓe ma ko laaɓi min mbiɗem ɗo hande ko uñaji nayyi pinirim jom suuɗon hokkam ɗo minen ɗo mi ala liggey a faami kono da ñammin jinnaɓe ma janggo sa fini dawa e ko mbawɗa dawde fof gara hersini kam de mi hersinani eɗen ndendi koye men gara sona jinnaɓe men wallahi yo Allah newnu amin mon frère yo Allah newnu amin bismillahir rahim yo Allah aynere en amin bismillahir rahim a jarama marhaba min hono mbeɗen nde wona bonɗo besi mais ɗum o takma change de makko o takma bonu hakkude mon ɓe ɗiɗo ɗum ko aduna tan tout le temps waɗa difficulté ji a faami neɗɗo saahaji nder aduna aɗa waɗa ko ganduɗa hono ma yiɗa wadde ɗum Amadou franchement faale mi anna ko mi wiɗam réaction ma joni o aɗa wawno dugde hen walla ni a daña occasion no piruɗa kam mais a waɗani ɗum kadi ko ɓennuno hakkude men ko kadi ɗum fof fotani wonde ka grand frère am so diwti nene ko an tan yo mbami widam tan kala yallah yaafo ko ɓenni ko fof to si wala haqqi wala haqqi cinno inchallah ma Allah nemi soɓti kay miñirague ɗam enen ndendi ɗiyam donc hayta chance tan On some tracks. Ande mi do wali la dende njoya bani poftino ande bernde hiri la dende bernde hulani hirdi ko beltino kodo kanga soinara weno tako kodo kewdo dole dillini ande buri madole fima tawa hoita gili pidima to ke gili kadi kirodana de